الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من والاه وتبعه بإحسان إلى مدينة ما بعد دنتل ميرين نام درجاب ولني مويرا ونن كلاي كوبر جيل أفو مقال هاكور دمقال سيرم بسنداجي المبير وبور بمو بسوكاب ونبيام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته en gardani salminandu tambani men jukbu dental gal e wallo be kedental gal no hubbiri kala mbo tongodum se yingi hen sikki ala ko hen je ha tente wado be namde ko nandi hen toppeni men jukbundi yalla yobon jukdi mojiri ko buri ko yobno wado be jihad fi sabilillah hande ko aset jeetati lewru rajab hormantiru nay biiru onen en biata hoddayru ujunere temen nay chapanay di fergone la rasulullah sallallahu ina hawri nogas lewru dimmuru woni fevrier ujunnaaji didi nogas go duubi annabi isa ko buri hewde wi alihi wa ala jamilan biya salatu wassalam eto ardo fena namde gardo enne de do balde edi kola en nyaagi allah subhanahu wa ta'ala de wadan tamen enene julbe kala jam beede men cellal e bawal e neemaaji limanagal ko buri ko rokkono men kala waktu danna men kadi e worodde koye meden e bonde golle meden rokamen kacci modde modjere faabo en faabo juul wota Allah nangir en bakatuuji men yalla nangir men yurmende mum e bural muudo yaanya men hen yaafo men bakatuuji men yurmo yaafo den nangal maabe men maabe juulbe feewnde men ardibe men yalla rokku juulbe ardibe feewbe walla dum men kadi e paamondiral e dow jam e dow neware safarana men den nangal nyaaw men safara jawdo duumiido jaccinana men danni men aldinana men wasbe ngal ngona beewno andinana men majjub men gande nafoje wurtana men wuri men tabitinana men fofci men namdal gidanal dum kam ko faate nelde fuloraaji di to bangal fuloraaji dum wona e sunna julbe ko aada hefabe mudji ko yibe ngoppa dum inshallah e wa neddo neldu neddo ko nafata inshallah yon kam aden dañi telefonaaji neldu neddo o jooba do waaju baddo faajidi ko nandi hen dum woni ko nafata ko wadi gartan ko fuloraani gande la nafata sabu sen jeewi tan hay fuloraaji ne gandi sodobe dum nawana yimbe to bangal kewuji mu en ko hefedo kam jogi dum inaadaaji enen gandi ko be mbadata hen ko so wattaama khalis ko haali ha heewi ha heewi ono wonbe europe tan on gandi onon baa jeewi tan estimation fulor tan joni ko futi jarata odo fulor par exemple sa watti dum do adunobe dum yimbe tawa ina gari weltina dum to bangal e ko hunde symbolique hunde mawnde mawnde to bangal mabbe kono mawnde ko wada san ko do feewani wona non wadde firti ko gaada hefedo san enen bi donc yallundobe hade ko alana fore dum do non alana fore inshallah e wallahu alam kadi ko bonner khalis sama mbada hen perda hen khalis hunde ne Allah fayit wallahu alam enam dal men gongal o wi ko hol desnodo Zainab bi ni la rasul sallallahu alaihi wasallam ko adi Usman Usman me daras Zainab Usman resi ko Ummu Kulsum e ruqiyat ben resno be ko bibbe Abu Lahab Abu Lahab o mo Allah haldi me Qur'an ko beedo dido desno ruqiyat e Zainab en gorni wukite ne la sallallahu alaihi wasallam yo barudi nyambo ko no wiro ni ko non wori barudi nyambe bo bifti bo ko e der yimbe siri hande amma Zainab o do resno don ko biete do laqit woni Abil As gorko adiyenke de ne la sallallahu alaihi wasallam lurde jew hunde no way wenya ay hawnade den jehi ha be njidi addande Aliyu yo resbi Abu Lahab bi bam god e Fatimatu lawi hen ne la sallallahu alaihi wasallam Aliyu bi gido Allah bi gani Allah din takiti afil tatan yetta bi am o wala ci arab yam yetta bi gani Allah bi gani Allah aha joni non wi o hal non wi bi jogino e sirado non fotani kam hubni halani kam gomudi e si ko odo desdo Zainabo wi tako Abil As bingel mudum woni Umama Umama ngil do kadi jom sirru mawdo sabu Umama odo woni bo ne la sallallahu alaihi wasallam yettanno sona juula hadith bukhari muslim so o jet o joddina gel yaso makko o habbiro jettangel so are nangudi koppi o joddina gel so are wiide sami allahul liman hamida kadi o jettangel so are sujjude o joddina gel so are jodata hakku so jettangel ay bo ando ko enen kam do dindiraba be kabi ibn allah sallam ko jiddo tani gel mu gel mata ko jam do san hakku ne tanira do bi Fadima radiyallahu anha de are sankade de wi Aliyu somi sankima resbi mawnabo ay e mun non wadde firti
Ali restimo kanko umama ngildo aha muhim san umama on umama kalten kono go kalten ko hala Zainabu yaft Zainabu jom galle makko o abil aso o mo kalden o do o koy o wonata ko bi ba mum ne la sallallahu alaihi wasallam kanko ko burashi o nangano may walde badri en ngandi badri be bari chapande jididi be ndahi chapande jididi walde badri wadi sappo jididi aljuma sappo jididi korka hitana dimmer ferko ne la sallallahu alaihi wasallam eywa jonno nanga be en ngandi be kawrino nanga be yo choto mo wawa ala ko soti ko ala ko yobi kosion yo jangin sukabe sappo julbe ha mbawa yidi bindi ha joni non moni fof gaddunodo kalis yo mo addano kalis neli joni non Zainab on tuma woni ko makka neldi ala ko jogi kalis kono neldi chakka mudum yo jom galle mu sotte joni non hankadi prison ngay nan dari e wi hankadi kari addana ma dum kari neldana ma dum no gandirdo ni tan kari yo banama do hanila sallallahu alaihi wasallam yi chakka ka heptini chakka ka ko chakka yummen Khadija radhiyallahu anha kay tafanno bi yum Zainab nila sallallahu alaihi wasallam buni nila sallallahu alaihi wasallam yeta ko iwe Khadija to wana neddo mum wana hunde mum ta berne bonani odo debbo wono ko adiyen ko Allah ne la dum no so jidi neddo san firti ko no poddo yidede Allah ne la dum jidi Khadija aywa nila sallallahu alaihi wasallam onon de jafodi kam mbede yidi gaddudo odo chakka ndokkon kam dum en bi min ndokki wonodi on ko prisonneji nana tonga ne ngani Umar ibn al-Khattab kany wonno prisonneji o yewa o yikado chakkat hoto iwi o halni burfti dum sudam ned o yi meda totuma chakka nawtana joomu tawi ada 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 jabanami neldan biyam o yi mi wada soljabi nela sallallahu alaihi wasallam bi mami neldu holabe ami nel ton makka holabe mi jude de batti do hakillaaji Quraysh yon ko makka nabe na barana chapan jidi neddo ina ndahana chapan jidi te wala be kati ko dirigeant ina ngene Abu Jahl en mawbe bani Umayya Utba ta Shaybat Kabra Mawbe ibn Sufyan Abu al-Bukhtar en Ubay ibn Ka'b mana Ubay ibn Ka'b firti tan ko koye li yaqta tarafa min alladhina kafaru aw yakbitum fa yanqalibu kha'ibi non jumla do firti ko tigiri giri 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 urno do wonde hore mabbe ko Abu Jahl ko warabe kono fodi o wi kanko Abil Aas o wi o jetti garanti mawo heblu jom sud makko o suuda dum hawa totta holaade ina ummi nelaabe nelaa sallallahu alaihi wasallam yo tadde dum kono meto wodi walla wadani den nelaa sallallahu alaihi wasallam yottiima Madina be mbadi weltaandu mabbe be poli heferbe ha gasi oneli holaabe finde de watno Abil Aas totti ben Zainab makka e medina ko temedde jididi kilometre ni jide tan temedde jididi kilometre warbe koreji ma ngara ha jottoma no yimbe mbiyan no tan nyamdo ko boraka danya ko bora yafo e on ko teddude Abil Aas wadde ko nela sallallahu alaihi wasallam wino ko o fotani dum o humni dum nela sallallahu alaihi wasallam yennir dum ko aliyu ndeno lisi lurde aliyu seeda o yidum ala wi non ko yendon yennor tan wiide aliyu no be badini kanko ni aliyu babra mabbe jidi umay baba o totta dum bi ko mo buri horsinde lurdey mo gal lural o wi non aliyu o wi ani aliyu ko jasu yen wala kono wi dum tan ko kaardi wadi ko mo en suwi san wi mo kaari wadi ko mojji dum wadi mafhumu shart andam e gelal gongal gal hol to wi o haali o gongdi e tiagal badri wonto yahanno kanko Abil Aas tiagal hud wala hedde ni mejiti dim si jidi tande kono kam be sirtal kam waano o nangama tan kam fatru wi julbe kadi nangimo ba adana ma nela sallallahu alaihi wasallam den adana ma nela sallallahu alaihi wasallam kadi diwi non adani mo tan ko warede wala jabal sabu kam julo so nangama to warede kan kon fonno ko warede bi ma da jabal lan o yala dum adani yo ko min elado min ko nela tan adimi do goddo fu adani mi do nela sa mi goppim o yi o nawti nela ha makka o mi ton o arjabdi Allah hitande nay biire fergo me sikki ko tiagal lahzab wala hedde ton ko hitande nay biire san kam muhim tiagal nde nela sallallahu alaihi wasallam firi ha woni duubi nay ko ndeno ari jabde Allah taw onangama yidin laabdi wada ha may badri o sotama nela sallallahu alaihi wasallam yi yaatmo
o nangama ngoldo kadi patrouille kadi o wi addani bo jabbe Allah addani bo ko addi bo ko nelal nelal sal sam woppi kanko addi hore makko wadde dum do fof ko lirde o do Abil As o woni jom galla Zainab wadde ganden bo radiyallahu anhu Allah eywa e namdal meden dewgal hen ko hol sappo sedanabe aljanna sedanabe aljanna ne fewi non ko non woodi hadith tan rendini be sappo wadi be sak goto sappo bendendina hadith o wi ko ashratun fil janna so wana dum kay bi Allah wi radiyallahu anhu ya ko ngal janna la gadu radiyallahu anil mu'minin non jomirado wi jomirado wi wala gada faahu tawabe wuhud jomirado subhanahu wa ta'ala wi wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabi'u Allah wi radiyallahu anhum Allah wi halifun to walde badri ulaika hum jomirado humul mu'minuna haqqan jomirado subhanahu wa ta'ala la yasayyi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu ay li kullu ma dallahu husna husna fa al-janna sahaba bin Allah sallallahu alaihi wasallam fof la simu khsernar aljanna kono beedo dindina koy hadith gorto dum wadi wiide sappo koy der aljanna hol beedo sappo Abu Bakr Siddiq Umar ibn al-Khattab Uthman ibn Affan Ali ibn Abi Talib Talha ibn Ubaydillah Sa'd ibn Abi Waqqas Sa'id ibn al-As Sa'id ibn al-As won kene Umar ibn Affan fudno jabd Allah galle mom Abu Ubayda Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah Zubair ibn al-Awwam Zubair ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam makkat batindido ko Abdurrahman ibn Auf kawmum ne la rasul sallam hen ido ko kawira ibn al-Aslam sam ko bani zuhrat Abdurrahman ibn Auf Sa'd ibn Abi Waqqas sappo be watindi maade hen ko Sa'd odo mabbe foko do buraji yon ko Abu Bakr kamano gandi ko hala Umar radiyallahu anhu ismi la rasul sallam wana Umar ko on gandi ko hala ismi la rasul sallam yatta Allah wal shaytan yatta ngol so tawi liñol makko no wadi longintebe Umar koy mabbe jiya Usman ibn Affan mo wi Allah en la dum na kersa dum mo wi Usman kala ko way wadde hankadi Allah jeewir sa dum aliyu kam halum halak bar din kon Harun wabe Musa ni salmatan amna be arata ca garam bende aliyu khulafa en fo kanyum buri mojjir formation jambaragal mum gandal mum ma sha Allah fof kam fo abe dindin gado gade kala mabbe mo jittuda gade dum biyata ko aduna ko umma hedi be kan heewi hen wonko kala e mun Abu Ubaida kanko wi lenyol fono wodi ko walaado ko walaado lenyi lam ko Abu Ubaida to Zubair ibn al-Awwam wi hawari Zubair ibn al-Awwam Talha ibn Ubaydillah wi kala jiddo yide neddo chahudin do no wuri mayani wi ko jeew sha Talha aywa Sa'd ibn Abi Waqqas ko odo fuddi weddade kural al-Islam adi fuf tirde kural al-Islam ko Sa'd ibn Abi Waqqas nala salam nange wala makko yimuni fo yollam kawmu min de kawmi ibn Uhayb al-Qurashi az-Zuhri Sa'd ibn Abi Waqqas adi walde rende nala salam salam ko mito mon tudi santini le galla nala salam salam bal do yimen Aisha hurtu Madina Sa'd ibn Abi Waqqas o woni bo nala salam rende nani yimum e baamu bi bi anta o menen fulbe en gandangol ko nar be biyana fefu ne mawde mi so tire menen baba hol buri hol burti de yumay baba tan Allah ne laadum dum non ne la sala sam wiimbo bi abi anta o ummi rendinani mbo kure wiimbo non de rendina mbo kure non mbo tira ko pewdo jungu Sa'd ibn Abi Waqqas ibn Wahid ewa Abdurrahman ibn Auf o do kadi ko hen jiya mbo wi dum barakallahu lak wa baraka alayka wa jama bainakuma fi khair ka hoti ti dadum woni li dum gede kewde julni o woni sa Abdurrahman yona san Abdurrahman ibn Auf goto meddo julnude ne la sallallahu alaihi wasallam ko Abdurrahman ibn Auf Abu Bakri julni sir la sam abbi ari tawi hen hunde juli hen sedda woni tiagal mo sedda kon Abdurrahman ibn Auf juli tiagal mo subah man gandon Sa'id ibn Zayd ina yona dum tidungal san bide non de ko de kaynum Umar ko bi ba mum Umar kadi kanyum woni sabab kadi Umar jabde Allah galde mudum sabo de Umar ay fonde kanko no way Umar nya de no wonde jamba so habtina Umar tan ko musibo nanno be barundiran don Umar barma Umar wara gote mabbe kono ko wonde hakkille sabo en bay jingodi Umar banu de Umar ko tiddo fadno din khattab ema gonde khabbab mun arat aywa yam tawat wat be ko hen ko yen wala jaja be ko makko
on joodi no les leso no way fo kam ko sukuna kew ha gili muhim tan be do woni sakku serna be aljanna wallahu aalam andal min de ngal hen holto umar jeebi allah dum lura la hen to mangal ahlul hadith umar jeebi allah ko makka umar so on gandi feri tan suuda ki yimbe ko got umar nala sallallahu alaihi wasallam on gandi ni ferti nala sallallahu alaihi wasallam way was suudad non sabo libata be ko di feedo jungo on den den kal kon non ko hoto ha holla yimbe e neddo fawja tan nala sallallahu alaihi wasallam ne royra tayende ko buraabo jitti ummaade makka faade be baytul maqdis de yar den way wadda de buraabo yidi mbi de kon wadani non de yar do asmande ona malaika nawi dum ha yidi malaika jitti bilim ya kono fo wadani non wadi kono neddo fo fewjirto wadi ibnu taymiyyah rahimahullahi ko dum woni kaalisaaji nabi sallallahu alaihi wasallam bawdo huutoraade deedo gede yahbernum no deedi sali huutorino miskineeb allah no clandestine jiarata ni amma umar ibn al-khattab welni silamum e gaawe mum ha weli ha feewi tay den heferbe kala tan ko be ngani be be burata yo mbadani be fewje fewje tawodi fuddi biyaade ciopi umar ibn al-khattab dari yeso mabbe wi be he kede mel hal kala jiddo jom suudu mum hesno nene mum wona yarati woni wasa bid wi mum wona baye o heptum te gangul ci angul gandi sawal be so gande ne be khaira subhani bopu bu tajbi way jogal jogal fof umar ibn al-khattab goto woni perdo aha non won goddo cuudi nodo nanga suhayb ar-rumi galo kanyum ko juddi jeer firtini hake go makka ina ya tan ha hawre fatruwi tambe yo asikara wayda garado ka basdo baleji kurum wallahi de batbi mbati wadde kessal basdo balecho ndanya ha hewa biya riya ona ko jawdi jiddon mbi jawdi min isa ndaha jotta jawdi biya riya wona no jid jawdi biya jot sarfi min jodi nganda tan o jitti fofu rokki on odo umar tan goni bi ciudake odo ko ciudi nodo nanga mbi kuran gal wofatam te din bet ande gandon tan to bangal safu sernabe aljanna ko gade mawde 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 gondo ma sha Allah de umar jeebi Allah ko suudu kaynum don fuddi berde mum ko don lotuyi arti kanko deb bani ko deb yo yaw lotuyi o lotuyi hollu ya gallen la sallallahu alaihi wasallam nyantan wi ashhadu an la ilaha illallah holko kewe on jamma mi anda kono tan kam de wi ashhadu an la ilaha illallah kan la sallallahu alaihi wasallam ponimbu yisimbimbu o yi ko jibinan ko gorko meeda wi yisimbimbu demini sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah libi abu rukana ko musa nyiwa tayina jogi musa mbarudi o ko musa nyiwa wala musa dinosaur nla salasan fi dum jobbi tati guldi jaw liba darona kay fi nla salasan dum gidi mo hawron fakati bas wana ci birte non kono umar ne jeebi Allah de be gulli kam allah akbar ina wayi kam tawa ina hasi tawi be gulliri non ha yimbe nani nyalawm ina wayi taw jamme badi kono mi yani dum mi jangani dum mi wiyani wodani wallahu aalam enam dal men gongal o ko Jaafar ibn Abi Talib de sanki de emana mete sanki ko tagal dresi tagal dresi tagal bingel mum Abdullah ibn Jaafar non ci wala toksil la sallallahu alaihi wasallam jittingel taw Jaafar resi Jaafar e Zaid Abdullah ibn Rawahata kayn goni Shahudin be toni mu'tata mu'tata hande woni koy la Jordani ah taw ko resi inshallah e yum sudu makko Abu Bakri e resti dum Hamza resi no de enwi e ona Hamza ka astaghfirullah kanko ko Abu Bakr sunu jom sul makko inshallah mo imtana bo jogi Abdullah ibn Jaafar inshallah elle non ko on goto jogi no e wallahu aalam enam dal men deongal hen o wi ko ko almani sumi rufani kongolgol e ko almani waylude nokkudo julno don ko sunna hadith sahih muslim nala sallallahu alaihi wasallam wi o muawiyah ibn abi sufyan radhiyallahu anhu ma wi nala sallallahu alaihi wasallam sone do juli farilla woto faw hen nafila ha hala wala dirta wadde dum ko sunna ala do egga wonde nla sallallahu alaihi wasallam do julato mi di fa do julato mi do firti ko non ko almay kono ko wadi ko firti ko hedibe kadi yo bat non inshallah wallahu aalam hadi hadith ko non wi namdal men gongal o wi ko nelaado men sallallahu alaihi wasallam no foti o wuri makka makka wuri ton ko duubi chapande juy e duubi tati en wi ana fawi lewru walla hedde astaghfirullah na manka lewru sabako buri hewde wiya o jibina ko lewru gammu
joni non kanko o feri koy lewru rewndu e haaran firti sondo gammu o tawtuno mo don wi'a o dañi duubi chapande joyi e duubi tati baldi bowal muhim tan ko nela faade ko feri ummi makka o faati madina ko duubi sappo tati waddi don o waddi duubi sappo madina orte jomiraal subhanahu wa ta'ala heddi ko namdal dewgal hen jokul l'islam keddidi honde parla farla e der makka tan ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah e njuru farla ko ciagal duubi sappo nelal sabu yummen khadija radhiyallahu anha sanke ko hitan sappo biire juranani allah e darnde wotere te ko njuru suwa farlede kono kam kala ko golla l'islam e bu windane sabu fo kanko aji donc adi hedaade qur'an hedi be qur'an fof ala jabo wala mo hedaade qur'an meedo hedaade qur'an fof e bu windane barajum meddo waldudi la sallallahu alaihi wasallam fo abu windane baraji mudum dum non wadde ko rewa hen Allah ko fo abu windane baraji kanko min Khadija Allah fo tinni bude gade tagal non yi tampere mawde non ma sha Allah eywa amma korka farla ko hitande dimmer fergo korka e jakka fo farla ko hitande dimmer fergo hajju non na lura meta ko hitande sappo biire wala hol hitande farla jumra li walillahi ala an-nas hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila wan kawara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin ndedo si more jippi koy walde uhud surat al-imran ina lura tan non kam mete sabo si more jippare firtani adi fo jippi won ci modi kewon jippi taba hakkune man wona duubi joyi duubi sappo wona nyalam won lewru kono tan to bangal hajju o tan kam ko to woni bagara kam en ngali koy ci modi batti isbi jippare lural ala tan kam ko hajju farla ko tawne la sallallahu alaihi wasallam yahi madina e wallahu alam hitana ndena no luran ko ne andu insha Allah wallahu alam e namdal meden gongal o wi ko njuru fenyaange ko sunna ten tudo ni data e nela sallallahu alaihi wasallam to bangal ural mum o haali ha he ma sha Allah o wi neddo fofu no fodi yaltinde sadaq hakkunde jiyal fu bandu neddo wadi ko temet tate pawde jiyal hakkunde do jiyen jokkondiri fu ara fodi yaltindante dum sadaq wa isai subhanallahi sadaq sai alhamdulillah sadaq sai la ilaha illa sadaq sai allah akbar sadaq sai alhamdulillah sadaq sai amriku mu duk sadaq sai hadi ku boni ku sadaq ay sai walli ne doy daba mun ku sadaq o yi dum do fof darbi de fenyaangi na lomto dum ndaka darbi de fenyaangi buri mojjire ko allah na jangtore ciagal qur'ana non ne la sallallahu alaihi wasallam wi ko subhanallahi alhamdulillah la ilaha illa allah akbar de do gede fof darbi de fenyaangi tawina hejay mo en wadde dum ko ni mawde kadi hadith sahih muslim abu dharr abu hurayra kayn ko dinna sallallahu alaihi wasallam wasima dum en gade tati yo goto tan uddu ko adinde danato lewur fo yo dañ hen ko hore hesu bal tati kadi hayso ko dar didi fenyange ko beedo basiya ko leñol gol fo wasiya ne sallallahu alaihi wasallam hewno wadde dum wallahu alam namdal meden dewgal hen ko o ko faate batte cujjugol ko gongol tiinde neddo gol dum ina ngandi kefero watta dum min jiyan kefero wadde wala astaghfirullah ko kono ko addos dum ko won burbe wawde julde mbadani dum ne la sallallahu alaihi wasallam sifi be yeso makko tifani tifaki dum tiinde makko no wadde dum ewa no wadi won wiobe ma to ko dum male dum wona won bonnitobe dum kono tan kam ala ko l'islam haali hen ko jiida ko jomraado wi non sima hum fi wujuhi min athari sujud mete dum ko ndeda dum do halate wala wona dum bursilu def wona dum do halate yeso juulo o suyama tan anda foti wadi fatere wala wadani fatere kono tan kam ko be geeti mo en badi ben be no bawi halde hol goddum sikka ala ko leydi ko hette leydi fof ni wadde batte ndi tappere no way nyaade no way yorte min neure jungo no way ko nandi hen gade baani ko heewi dum tiinde na so heewi tan alay so wada batte kono batte kadi wana fas o fawake yano o way e way kon tan ala ko jimi hen hadith bi do ko dum do ko ni way wala ko ni wati saadi wala leppi e wallahu aalam andal men gongal o wi ko hakkunde makka e madina hakkunde makka e madina ko temedde jeedidi kilo e len foy seeda nala sallallahu alaihi wasallam je hen ko yonter hayade nange yonter hayade nange firti presque nyalawmo fof
ابن جها مرة كبان جدي كيلو هدي استغفر الله هدي متى كي تام در كيلو ما نكون نعلم باب أمي نوما كأوتان وان نعلم ابن هاتي مدينة كنا كم ابن باهنا وده بقولم صن رب ابن ده ونو فوتشينغون إن وايت أو يتويت أنا كتون سبحان الله بنو وايد كنا نقول كم وكم كلام دستيني هكذا مكة مدينة سو الله اللي مرم تناهولت كادتان ديتان اتشورك كادتان نقلوا بعد واي ريودي دو فرتيكو السحا ادا تارن دينا جران ما تارن نقلوا با واوا مونتاين واوا ديسانت فامن دو يور نقلوا با واوا ريودي هن دو توبي نقلوا واوا نبودي هن فرتي وادكو ساريك واينو هايري ادا واي تارادي سندو نت نتوانا واي تجي دوم اسامت نقلوا بان واي تاريا دوم ميل كيلومتر ولا ميل متر ولا 1 كيلومتر ولا 3 كيلومتر الا قال نون كدين ديواتا كدي بلابي دي هي غوت اندا ادي كو فيتن هكن ما كاي ماجين ديستانسوم كو هدي تيمد جي 2 كيلومتر ابري هدي تون كلوم ورا هين لي نكو كل بني دو كام دوم نلا صلى الله عليه وسلم بعدين ان شاء الله ندو نون هاندي كام اوتو ان شاء الله سو هرندي نجبتو تون ما شاء الله اوتو جي بي سوجي جاول اندا هيان ودو تو تشوك كو ان شاء الله ميم تان كو نون فوت ان شاء الله والله أعلم تمد جديد كل ما تدري والله أعلم النام دل ميرن جونجل نت واند كامل واند كامل ونا إن جن لا سلام سانكيل كامل الله ورأنا كوكو سري دم نواد أي غوري دم نواد أي جي دم نواد أي لد دم نواد أي كاجة كنا وقتل واندين دبير كامل دنيا ده قبل زمان عثمان رضي الله عنه هنكلي ودامه غوري ودامه ديريجي ewa gondo o fawaten jungu tay ko jul tay ko kefer non in wiya yo fawe deftere injil wala tawrat kadi wonande no malikan ko mbiyata tanke jom tuhfa wazida no wiyata umunazzil al tawrat ala musa litashdidi no yiti wala wasal baito muhimtan be nabi ran ko rabitan fawde hende wona wajib kono leede meden kam ledere julbe sirru ngandden kam ledere julbe pakistan en saudi en palestine en wadbe kuwait en sudan en ben fof sonon gond le egypte nabe jomu fawaten egypte julbe fawate kamil heddi be paway deftere mo ko gondo ko chrétien jidi kono fawten jungo tan kono ko gondo kay fawaten jungo adde tan juddine do neddo darato wondo do ko wayno minasayil ko wayno do minbar yelni jomu fawen jungo wanda biya de defter la wondir tako alla kono fa jungu me defter he e wallahu alam ko gondo bo fuf alaysa fa hen jungu sona wabi wallahu alam enam dal men gongal o wi ko neddo ko mbarodi sona ci galle so yelti galle makko non ma sha Allah ko ni tan wadi ko fotani wonte ne la sallallahu alaihi wasallam wi ko e Allah kala kum gardinaado hunde e linyu lan he o sattine mabbe yo Allah sattine makko kala newnude e mabbe newani do yo Allah ne waradu timra do bin laado mo wala kunta faddan ghalid law kunta faddan ghalid al qalbi lam faddu min hawlik sunnaka bondo mukido mabbe charafna en basa rewde ma wadna wi afi woni wi kala moddere de neddo jogi moddere foti ko jungoma wala ko jikkuma yo gallema ado andudi inshallah ko dum buri moddude yo gallema ado andudi inshallah do non ne juuma non wada non sahaba ala sahaba galita beñi wa sahata ko sokna dum ko suwabe kono kam ko neddo ando kam ko dum woni farilla fayido ma dum buri hewde baraji moddande ben buri hewde baraji e moddande goddo fof moddande goddo fof moddi kono non kam barli ben be ben buri hewde inshallah hewde baraji wallahu alam enam dal meden gongal asman e leydi e maaje hol hen ko adi tagede maaje kam e leydi tagda ni wi asman ko non jumra wehedu khan mana ko churki wonno wana gotum asman burdi leydi kali kala ko woni dow men non bi asman hay so ko weyen gotan bolo amma leydi min di do jilo tondi leydi no jumra subhanahu wa ta'ala fi yawmayn o takidum wi woni mana balde nay o tagili di no jumra da haritoni surata fusilat wala surata an-nazi'at fof no halirini ko andube jittini ko asman o adita geede leydi ndi kadi paamen leydi ndi leydi ni gonden ko buri famdude
kode de jirten de dum do koy way kono nyaade ni ay lewidi e nange e lewru way kono egwidi montorni egwi er o e minute o e secondaji o no di baaji ni ko non waaji ko dum woni ko wete goto fu ko yilato ko dogata nange dogata ko warata ko tallo birumbir yilato ko e hoore mum ke jibbi yilato ko e nange eywa ko wete ko lewru nangama ko leydi so bilima hakkunde nange e lewru ay bilima hakkunde nange e lewru wirna lumière o mana lumière o wirno nange kadi so leydi bili no wete so lewru o no wete so na so lewru so leydi kadi bilima hakkunde nange e lewru woni lewru ndu wajja no wete lewru nangam ko la bitan goto fof non jumra aslamu taala hali ko goto hen wiya kanji fof biya kanji fof ko di dogoji kullum fi falakin yasbahun non wi falak la bi do wiyete falak kadi ko yasbahun wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal urjunil qadim urjun woni chatal tamarowi so yori no hofortoni non andube bi kadi ko woni ko jiyaten ko woni ko en tinata tan leedi no wayni ko muhim leedi ko ko murlidi ala fuu do fawi ko nyaade sa woni dow lewru sada soyno leedi ko dow jewata sa woni downa dow leedi sada soyno lewru ko dow jewata to gonda majji fuu jewirta goddo ko dow ko nyaade woni ko e weeyo ala pop ko nangi dum so wona den ka Allah subhanahu wa ta'ala leedi non jumiraade hebli dum kana taraftan fa fataqnahu jumiraade wadi ha way wadde ngurndam way wadde oxygen way wadde bitti jeedi biyat ko wiete falak yasbahuna ina lumbo wa non ko sa benni tan kilometri 10 je do men sa weddi mo hunde sa mata sa ala ko fodata do doy leedi non wodi diwgol avion ko cadeere kono avion yahata ko ha diwa ha wona do to dule be gonato ton hunde sa mata ton ton buri wadde wadde vitesse sabo gayna wodi jazbi yar wodi fodata wodi ndi avion sur desbi leedal men desbi be bangi murteni ina wada sekku sa ci mi do jolde avion nokshot hay so nokshot tan attaren attaren juraten way son kaaje foda avion pode mus a jun fada nema o to kaaje fodum porgol musgol wodi avion ngaje hoji goddo e go distance di rasa ko diwa hado ko rabitan to bangal edo gede ko Allah tagi dum do hollirde san holna Allah tagir edo gede kode san ganda kanje fof leedi buri famrote na ngana so wadum labi cene dere e bi ko cene dere chapan de juy so wande mashallah ko gede mawle ko jumra so on tara wadi ko non non wodi woni ko dow tan sayi tikkan fam ay tikkan fam de ko rabitan edo gede ina wiye mana no haraka wonirni ballori ko won kanyi fayta ko majmua shamsi ko group ko dogdoji enange ko de jado je nange en bayn leedi de do ko hen sabo leedi ala lumiere nange wete liwru ala lumiere kanyum ko wer bol ko nange ge rokata di lumiere kanji pop eba e wallahu alam wadda rabbi tan ayde den lelori ni wonde ko asman ati tagede kon tan wala qadiyu dilala gede goden hala hen wallahu alam muhim tan to bangal sa jibi ay fusilat way kono ko leedi edi tagede ni sa jibi gayne naziat way kono ko asmana di tagen woni bimi wana qadiyud dalala insha Allah wallahu alam enam dal men gongal mete wondore na wadi sharbi yeji en wadi sharbi yeji aha kay e jom nabi yo lab en sabo wondore ko hulbinirde jom wiya yo lot jom wiya yo hucci funna jom wiya yo bamtu jungo ko nandi hen gede baade non dum fona wade non ko mawni ndisan wondore na wade neddo so tawi po nyaawda te ko gede faate kalis wate jawdi ko abidi yanda dani seede goto walla ko be nyaawda ko nanay jungu makko goddo ar wi kanyum ji on horima danji seedeji on horade dum danji wonde jungu makko ne nyaawata seede goto wonda watta hen walla kadi ko wiyete kadi goddo kadi noddi simu hunde danyaani seedeji wona jawdi ni wi on yo won ko wiyete kanko yo wonde min tehuma wonde dum do ala jogiide hen jungu hankadi on de wadu action fo walla de wulliti gongol fo jabantake ewa bidan walla wondore to bangal neddo so warama danya ka sidiji bardo kureji maydo wonande lawul malike jumhuren ina gonda chapanji wondore pour keba idiya wonande abu hanifa ta ko kureji tuma be be ko ben gonda chapanji wondore ko rabitan de do gonda jama en leedi inshallah ewa jomu sey kono wonda yes tribunal kam kono woni heewiyede ko ma huccita funnaa yo salligo wala taama e ko nandi hen eywa
korabitan to bangal wondo orende ko tengtin de hunde inshallah neddo wonnam dal men garo hen hewde wonde wona hunde moddere neddo fam ni wondo non jom rabbi qulla tuqsimu ta'atu ma'rufa harmani tay wonta ko gonga wadi jom rabbi la yu'akhidhukum allah billaghi fi aymanikum takulaghul yamin wondo re tan bolle fuude alawi nangesan walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman ko pipda wonde non pipda ka hala alawi nangirma dum de فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوة أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا أحرفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين لكم آيات لعلكم تشكرون وربيتم تبانغال ووندور إن فتي إبتي ناي مالك ينقل إمبارا كونك تاتتم ساسيلي نون إبوانا ناي ووندور مير إن فجرد yan bi mo wadanta im kafamu billahi yamin wuri ta yamin al-ghamus kanko wala tan embo andi ko pendo wondi nde da ka bi yamin al-ghamus munno wara elect heddin de non ko nde fecce fecce didi mami wad wala mi wadata wona geddidi wala hunade hundi san hunade ma woppu wala hunade woppa memata cagal dum yana wondo de gele woni tay ko ton den didi woni badantere kafara ila wa nallahu sallallahu alaihi wasallam wadidum abubakar sallallahu alaihi wasallam ko dandi hen ya allah alam kadi ne rasul sallallahu alaihi wasallam so wondi hunde ko wino ko ko huni no e wondor de ko so tawi dum mojjani yo libo hore makko iru tan abubakar sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu abu dhar da fu bajjum abubakar dani hobbe jonon o yewi hirande o tenko ne rasul sallallahu alaihi wasallam o yo hobbe nyam hirande jonon hobbe bi nyamata sona war nden wari wa halnama dum wallin hidan o nyaami wallahi nyaamata be bi wallahi sa nyaaman min nyaamata ay jeno non badas hobbe nyaa mbaali non abubakar libi hore mo ya wadi nyaan kisa badi kafar ko non ne la sallallahu alaihi wasallam inshallah wallahu ala enam dal meden dewgal hen salmin de labi didi ko sunna ni la sallallahu alaihi wasallam ko labi didi sappo jeetati sahabe saidi doggol mabbe yawzadul ma'ad fi hadith al-bad juz al-awwal usmi jitan inshallah ko won sunna kono jumhuren fo na kawri salmina do wotum dun yono kono kan dum buri sabo ko biyata non ko ka duwi duwa net am dun labdi tan te ko ni la salam wadano assalamu alaikum wa rahmatullah salmina no bidan ko yen kebindu malik yam ko be ni rawaya wadde labdi titi te ko di gondo tagal alman mi salminta ko labdi titi gannon gol ko farilla limol gol e tadbol gol ko sun salmina al ndutta hore de mi ndutta almani bangi ma nyaamu kettuma ton bangi ma nanu kettuma ton ade kono ko selle sunna ko didi inshallah wana gotil tan wana sacitan e wallahu aalam enam dal meden gongal o wi ko be jama wonno be batti dum juma cagal dum den gorka ma haama metena sella be ngarte ka do wano ni ala ko bonnata kono paamen juma ala he shardi goto enen sen badi jama tan hade ko dum leydi ndi wadira ko julirde ina sallan julen hen juma sallan julen hen jama ha shardi goto idan en badi o do tere o dira ko jama su wiya ma san jama yuni na wai wade de waktu di joy juma kadi julen hen ha shardi goto ala hen inshallah so na so sa ko lamu rokirta mo autorisation lamu lamu yubudi yimbe heddo kadi jama ji su kewi e jule jewe san goto hen jule aljuma ko dum woni sunnallahi sallallahu alaihi wasallam buri mo inshallah tabi aka yona yimbe ka so ko yona tano ala basi onon bay wo putan wala jamaaji di la fugo bon dum do ko enen tan ko en di joni mursini mashallah jogi jamaaji hakkuni moyen wonani hayde samet jumaaji do do kalde mon juma mi do julnami do juma gol gorka ka hakkuni moyen wonani 200 ak sib ga wona 150 met hedi tan ko way ko bedda joni buru mawde joni hakkunde moyen bolok won sa ko ma taro ya tan wara won distance suis bedandi juma gorka nana hedde jer lu ko beet kan ko gal terrain goto wonno masjid sadi ibn abi waqas kany huccite godoron ko ciddo ya ancien aeroport e ngorka hettito en ko terrain al gosal wonno wadde ko rabbi tan hebbinde jamaaji de ina walla sabo en gandi dama yo ko am jamaano wudi en mayaatu en sadi ha e man jahal wadde nyen place en wadde badde ha tanti jeer min hande la salaam ko amara an tubnal masajid fi duri wonno tawden ko heferbe be jidena men diina men de kayen boni de gede kono kala do wada biroji nokku public foti wadede jama jere mum
mairie mum commissariat mum école mum justice mum fof usinaji mum say saoudi ko den gandata inshallah no wala de julir tan ni comme no wese salle de conference ni ko non fuli wala sabu dum do wadata yimbe yowade dine mum ina wada biroji no wayni taxi su tan juri satan pitar waye atto hopital joni yimbe haban garton gande ko mum ko alhamdulillah wala ko wada jamaaji ko say ko yimbe den pof ndira en embo sella goso waye fof ti yoto inshallah wadde de gade ina wallahi en kadi jamaaji di hebbinde jamaaji di ko na siftena yimbe sabu saari tan yi jamaa ma sha Allah en wodi bubi ni wi foftaa en wodi bertu ni wi foftaa njula kadi berde ma hucci Allah heddi ko fuko imma musika imma gade laama imma gade goddo tay ko heblodo di do ko heblata heblodo nan on gratuit fof na hen wadde hebbinde jamaaji insha Allah muhim tan ko rabbi di ko so tawi jamaa ngota na waawi rondaade yimena baawi haaje yettude burka mawnude ka Allah fof bonata insha Allah juma wonno watte jamaa wonno watte juma no fo Allah bonata insha Allah e wato udde tan insha Allah wonde malika ngoko kambe jaar tan ko wakfu jamaa waylitaake watta goddum ko dum ko zaman mabbe tan ko na zaman nan hande sallallahu alaihi wa sallam insha Allah juma wonno do onati do fewde kotki natti wonde do yimi natti wonde do ko itte watte hunde wonde watta suuji watte isin watte hunde wonde watte magazine uji leedi ndi hadan sokla ye hunde wonde soode to buri himmude wadu yeto on jamaa ka ko lolle lawol malika kambe jaar dum do waylita kono ko dum buri fewde insha Allah no wala wanno ka do jama do tan ko isina wonno do wala service wonno do jono service o yihi kono nokko no way hutere de gerbe no way wadde inshallah jama ka wayle nokko do wonno do fatide ban goddo inshallah wonno ko do etage wa teles wonno ko les wa tedo do fona sel inshallah ta so wadama do buri fewde burata wawde yonde yimbe ko nandi hen de ger fo no muhim tan ko rabbi isan go nam dal gal juma ka ala ko bonno inshallah wattede do wonno do paamen ni la sallallahu alaihi wasallam o fuddi me julde juma makko gila nyande diida gilande en emana en juule wana shardi tan ma jama worte ma wade ceremony ma yimbe denda hen jama kaari en mani en dum wana shardi inshallah to bangal islam e wallahu alam enam dal meden gongal e o wi ko nam dal meden gongal o wi ko mete wonnato aljanna ko alda e tefnore ala wodani sabo ne la sallallahu alaihi wasallam tefnale makko e sappo e go tefnore wala tefnole sappo e dum tanni bom hade sabo ko ne la sallallahu alaihi wasallam ko wite shafa al kubra ko yo Allah arnya watani don tanni ko gagga ko cedali me dare darangal ba eywa ne la sallallahu alaihi wasallam kadi to bangal damal al janna ko kanko uddit aha ala baawdo nangude e udditirgal gal kono so udditi onati kon sin biitan gal immigration kanko dum immigré so gagnen en doora rewde hen inshallah e wallahu alam heddi ko naato wa aljanna ko alda e hasbore ina wodi kono ben ganduden hen tan ko okashat ibn muhsin radiyallahu anhu nala sallallahu alaihi wasallam wi lenyol makko ina wodi chapande jeedidi ujunere natobe aljanna bila hisabin wala adha ko alday hasbore ko alday lept joonon o yihi wonati der sud bokaris bukhari muslim tan be ngone halde holbe foto gonde be mata jibinaabe l'islam be mata meedo wodi be meela serde l'islam be mata ko dum nila sallallahu alaihi wasallam yeltata be chowi ko chowaton ko be kali o yihum alladhina la yastarquna wala yattayiruna wala yaktawuna wala rabbihim yatawakkaluna wibe moccintako ay be godotako be chumotako mbakilisam koy Allah wode saabi tan giddu wi ni okash bin Allah sallam nyagrum Allah bere mel jeben wi koy mabbe jeeda fitti Allah wadi way automatiquement okash to odo son jeedi tan o woni bo silamum heli walde badri aran la sallam yi jeejude ne silamum heli ne la sallam girbile kontani bu jengo o girburi non won silamay jungu makko mim okasha ko ne dabak lillah Allah inshallah kono goddo non wiide non hande so halta bi tan ko fenade sabo no timbirni dum ne yeltana mo din lisan to bangal Allahul Malik al janna jeng hay goto holla ka listi mo ne la sallallahu alaihi wasallam won be halna tan wiya be ko himbe al janna won be halna be ko himbe jeng kuma anaba be hewbe no firawnen kali rayne wobbe wobbe wote be kalna kono fof be ngandida كريم رأوي ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنؤذيهم مرتين بين الله سلم أندان دوبين نافق بها هين ومن الله سلم أندان دوبين
ولد تبوك وعند أنا أربي ما بتشفن إن جيرش الفارق يقول حديث بخاري مسلم حديث كابر ومالك رضي الله دي باب التوبة رياض سالم تشفن إن جيرش الفارق يقول نجهاني ندي أنا أرتيسن غرفاري غاني هو من ده كلهم دانيون الله لا بونس الله لا بونس الله لا بونس حبيت مين تشفن جيرش فان تشغل ملاذ في القرآن ويبي هذا فوقنا في جيل نلا سلم عند أنا به جونه هنا بير سانة إني كذي نو في يدري القرآن يا القرآن في يوم لا تملك نفس لنفس شيئا alafu fitta jogoni no ton hunde sab ala chusu wiide aljanna wadde jogi ton contribution jenga jogi ton contribution hay wata dal janna way hay wata dal jenga way ko mbadda ko e anda meta jaba mani ku jomira wi lillahi alwahid alqahar liman almulku alyawma lillahi alwahid alqahar allah gotti maliki yawmiddin e so dayna lam goddo no wodi holna do wirato kare jomira di man dal yashu andu illa inna fa nanga asal kursi so fam ila bi joy dayna law kala tagal fari le wodde jul fari janga na asal kursi أني هنا هارم أني هنا سيارنا ما أني هنا جكنا ما أني هنا كريج ما آيات الكرسي آية برو ما عندي آية القرآن آيات الكرسي أوره جبران بيسون كو على تف ما شاء الله سناتهم الله يمير كل بيدم الله يميري أوره سياب بقولي القرآن بقول أنا وجي حالي فينا بدك لا بيتن بيو وندن وايت تفنا ناديم حالي فينا أدونا وينون مين بده كو أوره لام أو كسيلام ما يبغى ما تون شفاه بدن دكتور أحسط ماج min odo governor ko silam min odo gaaji ko silam min odo jangino ko silam wi non kon haydum anda metema may metema on jabane wala jabanta amma yawmal qiyamati dum ko birnindi desi wadde reena dum insha Allah ne la salam halni men non ne do fuma tefno kon non mushkila ko anda metema ta ko islam wala ma ta ko kifi amma tan fa um shafa'atu shafi'in ne la salam wi ko ma yawmal qiyamati ma Allah wi moni fop kala mo bernde mum wadi gabbel zarra yo yaltu jeng ko yimi aljanna biete non jeng gaddu kala mo gandu don meedi jogade imanagal yo ar kon non hol biide ma an ko yimi aljanna bo sakara fodo to ni hol biide ma juluma jabam hol biide ma korka ma jabam hol biide ma hajjuma jabam hayso jabam hol biide ma bonata jomiradi fala ya'munu makrallahi illa alqawmul khasirun ala kolo todo wonde Allah bettata dum Allah waylita dum sonay kefer tertu wadde de gede worne funte ne abi jan dum ko yiltobe tan didi yo kew sa sawi dum enen wodo men tan ko yettin ned ko Allah andin may dini Allah qur'an ay hadith e jikkuji moddi dum yettin dum julbe nyaago da wota bonto Allah yo Allah jab e kureji men mashallah jima Allah be yen jade fikano mara sa balila tan ka sofna ko na yen jade ko ri mundu de goto way ola do en way den don neddo mayi nana bojji ngopirano la hanga hun fon way art kural way tawdem don musibu goto way tawdem hun fon way tawde way fenje la halen goppa ar way nyandu kon adon ay watan dabi dum san de ko jim en wadde gelen ne ko dawaten Allah ko hol biido ma jaba banda men nda fon ngal jambara gal jigi dum jori fala yamun makrallahi illa gumul khasirun enen biya ful pula bo mayen tagata foko andi ko jogoti minirat wundu no benela sallallahu alaihi wasallam ha ngurde mu han la sallallahu alaihi wasallam ngopi dine islam murtadin harbu ridda be bokri habibe e mi gonta tudde asfal gede bayno e gonde la sallallahu alaihi wasallam te ko nafibe yon bir salona bo andana hore mu hol wetan andani god faidu shida yuti ko rabbi tan ko mustafa ge yalla yobdo njudi mudir ko wino ko mu waawa rukude may palais presidentiel waawa rukude may tere ya so yidum la khara yidum misalan setu aha ko cioglu mi tan ko tatambe jun jun diko ne do wima non tan wi yan tuuda tan ko milliard dollar milliard euro aljanna to woppto jengi to woppto kala tan biido no way wadande mo hunde jigi baybra do mashallah wari no cerna jigo to non tan serem jaade tan jum en yalla faabo dum en dana bad non na chapo yimbe ko jidda saari haaji ma humtim tan haa ko jidda o jim tan kalis setu yo ram tan shek baare jun jun oro wala dollar wala livre vert wala yen wala rouble tan chaque bare jun jun keba dum heddi ko dum anam dake mudum ko Allah jogi ko burani masal hay so buri masal wana hajma an tumla tan ko wiyam bo wayrande makoy wadan jun jun sur le sein diko gade godde ko funtiji tan jun kam cerno bise corona o ari fi muni fof falti dum en dikke leydi gan rakorum jam inshallah ala baro defana ned aljanna inshallah hada nela sallallahu alaihi wasallam defana ki ba mu abu talib
wi wawa defnaade baw men ya Abbas ya Fatimatu dande koy men jenki mi wawa na mon haytos annabi nuhu annabi lut jomraado wi kanyum beedo ko gonde sofna man ko folam jogni yon men la shia ay kana ta tahta abdayn min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughni anhuma min allahi shay'a jomraado ko lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum jomraado ko la yas'al hamimun hamima gira nam ta gidmuudo en dam nafata matu fara ma tan to on gardin daga sa wadi ganon ko gardin da e ko ari cagal ma fuma allah rendina non su dawa wadi rendina non su dawa wadi halde do non su dawa sakado kono ko an wonno sababu inshallah non jomraadi wonaktu ma gaddamu wa asaro wadi do reno dido ko ngulta den ko no tiade birni to ben gannu tiade birni bangal law malik koy mali jartudin do yalla dandu en hen e wallahu alam nitan ala bab defna den inshallah to bangal chef nor ala gandudo meto koy chef tobe jiya sabo wonde e juwa way asko jin haddum da salam wi inna ta'anina walla anina la yakunu shuhada wala shufa yawm al-qiyamah kaji juma ndak ci minirte ni kan yalla fa ben dande en ko holla men gonga wala men reeru lim ko na wala men taaraade wallahu alam namdal meden gongal ko bi jina wiede wonde bi jina na ta aljanna wodi hadisaaji kaaji ko abiti hen non di bi waade kono ko jiel qur'an haliko woni ko seedi jiral qur'ana ko haliko hay goto ronan ta goddo bakkar hay goto nata bakkar goddo ne ko bakkar mun wad golle mun nafa dum bala duzina wana kanyum addi hore mum kanyum tawa kande hunde de wada sende donc addubi dum be ko ben namdo se kanko holko alla namdo tombo fitnde makko hala makko golle makko inshallah kunna la sallallahu alaihi wasallam ko jeel qur'an non wi ya ayuha an-nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shuban wa qabailisa arafu inna karamakum indallahi atqakum so woni ta de inshallah sabu wuji adun itan jewate e wallahu alam e namdal meden gongal o yiko neddo de way faati tan janga tay ko juldude dum sallasa nila sallasa meda waddi eywa faati janga tan laal goto onon de julu sona taw o juuma sikki o jangani do yo wortu hen non nila sallasa mi tay sikki hewani makko ko cikkuda wadi wallahi wadani beeda ko yawa inshallah dum to bangal faati o kona dum kosne wadi no tawi am diima njul mum bonin ko la khadari sam to lutti men illi man tawhin inshallah bi idhnillah tawi non ko duuraade faati faati kay mbira ko ya filli filli ndum dum wiite sab'ul mathani darne fuma wada faati e ko dum wala ko moccir dum neddo abu safarna abu sa'id al-khudri sa'd ibn sinan ibn malik al-khazraji radiyallahu anhu moccirin neddo fidaado barugil na an yimbe fuf ko be kaali ko ina way taw fili mbako tabandore wala ko abiti am tan barugil bongel wori ummaade kono ko faati jange makko laabi didi o wayno tongita do tongini e tay ko dum do dum ala ko bonnata bonnata en tan ko wiida da julda faati en jangaram laabi ke dum ala sheri inshallah wallahu alam e namdal meden gongal ko neddo mo wadani pie mudum matena namde an hokay jumran non wi Allah fara farlani ma an farli hore ma jumran wi wafu bil ahdi innal ahda kana mas'ula ya ayyuha alladhina afu bil uqud julbikum ne fodoje mon aha an adu ndire e bande en ada bada sawran kanam dum e buri hewde en ko sayi kadi nyama ka sajene aha mun tan ko neddo ko ko huni ma wadan Allah walda wadana jiyabe Allah dum ko namte do sona kori e wallahu alam e namdal meden gongal o yi ko neddo sanki man dacci matan sanji personality moral amba dacci izin amba dacci magazin amba dacci pisirim dacci clinic amba dacci garage mbo dacci dum do studio on jidda fo mbiya dum ko jawdi ko koronate inshallah ronirte ina wada won hen taw nyamale no godi ko won mayda dacci bankiji ngandi BMC joom sanki mi yalla yurum dum wad be wad bankuji nan do ene ko ne be gorje no BMC mashallah yalla yurum dum mashallah sanki ko koronate BMC ni wadi firti bankol dum wadi ordinateur uji wadi maadiji wadi nyamale ko rewata hakuno melam donc firti ko ko neddo goddo tan wada sai ko jera continue in way wada liquidation dum no jogi luwaji mudum won liquidation fiti ko warede warede wala jukkitede to bangal laamu ne wade kono heddede de to bangal entreprise gardido o yaade dum bonnata entreprise dum en laana en fof laana joni su yeyama equipage gonnode hen fof societe su yeyama wonnobe hen be fof jaddata ko societe ko dum luwa wadi inshallah ata dum sere wadi heddi ko nyamale ina wiya neddo so mayi nyamale dewo jettuno jonti amma nyamale dewo nyamluno ko mala jalmo yonta
inshallah kono fo kam ko rabbitan fof kam neddo so mayi jewdi ndetti wonde jewdi mum tan so wana taw nyamale de wo rewate dum koy jewdi makko yubirte ko heblira dum koy jewdi makko ittete ko wasino wasi woni ko sadak ciyowo ciagal mayde sumi mayi ciakkodi kari kada on to bimi ndokke kono dokkal sadaka wona goto sadaka nim siyata ciagal mayde dokkal kanyum siyata ciagal mayde dokkal sa djum fandina gilana wuri e so tawi o wi sumi mayi ko mi ciakkido kari dum do dum na jodi sharbeji mudum yota buran ciata bal sonaro no be bela yota basiya do wona e ronal sonaro so ronal be bela wada ko rabbitan ko dacci ko ezin bo dacci o so system bo dacci o ko avion bo dacci ko auto bo dacci ko wawi dacci di fo ko boutique ko boulangerie ko wawi dacci di pop gérer tan so tawi be bayi kontinde heddo sabo ndunu Allah wadi ko action gaji o dacci jom suudu makko ene jogi hen en 8e o dacci yum makko ene jogi en 6e o dacci bi ko debbo ene jogi en demi ewo o dacci musido makko kanyum boftata ko heddi ko ko ni sanen fami ona donc en 8e wadde ko ko dacca don ko izin dacca do heno hore jewdi mu woni ko yete fond roulement mudum capital banque mo dacci o ko milliardouji sap ganden tan dido milliardouji sap hankadin kanko goto jeyno joni gande jom suudu makko e gedal makko gal walnemo jeyi hen kanko jeyen 51% kanko 51% yu andatan jom suudu makko kanyum jeyi hen 8% nanda kay en sur 8 yumma ko kanyum ji hen en sur 6 bi ko debbo kanyum ji hen odo 50% heddi ko wadde ngaran donc dum ko gedal makko tan tay kanko kadi ji fuf 100% kadi fati tan ko ronon makko insha Allah donc ko non fetirte imma be danya jera wadde gestion ko dum buri mojjudi wonno ha wayen leedi dum tan heewadun men he dacce jewdi jewdi ndi jere dacce galliji jogi ha wayen leedi masha Allah kono wadirte ko boyen haydar mashallah en petirin do nuji baadi non petti dacciro odo entreprise ajma wudi mashallah no kuji mawdi daccira non won hen ko rewbe petti kubeji mawdi kum joni hubere ko dacci ko galleji rewbe ko rewbe nawli odo e suka mu jetto e galle odo e suka mu jetto o galle do buri ay wadirto burbe burtube hen gedal gal nduttundir modi tawa ndonu min petti won hen tawa ko galleji on jogi do ene nakshon jogi der wuro der leydi won hen taw ko legal gal e legal manual e fono wadi hen o ko nwaadi bu gal won hen ko nanwaadi bu won hen nanado e ko nanti hen fecciri non fije hunde ne actionnaire actionnage won hen jogi action e izin tone maroc jogi hunde leydi tone senegal jogi hunde rosono jogi hunde do e 5e jogi hunde lixa fof ko non fecciti inshallah mun tan fecciti ko ronobe inshallah donc ronobe be e kamenne e gorfof do heedi kono namdi ko pecco watan yo jogo haddille anda hol wedde hettinde sabo galle e nwaadibu galle futa wona gotum sa rendini futan ke nwaadibu naaju en way taw yanda sa so waawi no wade so waawa ka yeye fu watte khalis dum fof laamuno wada hen jungum inshallah surtout o do to bangal maybe e laamuno wada hen jungum no walla ben no hulinde feccira ha feewa imma bireni ko bank heddo bank on liggo suka be en jogi jewe wade ko yete nadir wade jera jera o tribunal kanyum wonde won inshallah en jewa kon wala sa en wada dum en mana de compte en wada jumun wada wade dum don jewe ko rabbitan jawdi feccetta su yidi be goppa jowre kebe pamondiri su yidi kadi gorfo jetta gedal mudum kono biden kam so woni ko wayno bank korono be jettata ko so dañama gestion moj zero moni yilobe dum gorfo dama and action mudum ko entreprise ko nuyete ko epicerie yu and tan kam odo epicerie hen 5% je dum ko mani hen 20% je dum ko mani kaza kaza so ganyare ri no wadi reno inshallah wallahu alam e ne fitti so be fitti kambe ndondo to fu kam fu so tawi nyamal de ne kewi gorfo jettu kalis jetten kadi nyamade wana firti gorfo jettara nyamade fo de gedal mum jogido en sur 8 e nyamade kadi nyamalde kadi jetten en sur 8 jogido en sur 4 wala sur 2 on kadi jetten kadi nyamade kadi e nyamalde kadi fo non firti den den dafo e tagal gormu bil gormi wallahu alam nandal men dewgal hen o yiko noddinaali kewdi dum wona e gaka sunna ni la sallallahu alaihi wasallam
kono Usman ko kanyum addi noddinandu dimmur wonande aljuma woni noddinandu do en natsuete di inardi mi ko Usman addi hono dudo noddinandu tintinde yimbe tiagal dum non noddinandu almabe juudinde ko dido san wonno kam kono andube mbi ko so tawi firti ko Usman holliri ko so tawi yiyama wonde wotoro nafata wade goddi kono enen kam no mbada tenni so woppama dum buri inshallah mari noddinandu dimmur tata buru kono wona almabe juudima tan o arano jin e lesan ken fodo ndirobe noddinandu ha mbire enen bad noni dum wadde nonde inshallah wa inna la sallallahu alaihi wasallam yusuf ngandu no bulal gongal noddinandu ma jaran dum en fodo ndirde ha mbada kuraaji matan do hadil ko hadi o wiyani yube noddidin la goto wana wiyani wi hadi mbada kuraaji so yimbe ngandu no bural sappiyol hore e noddinandu ma jaran yimbe fodo ndirde ha mbada kuraaji be mbi urba urba woni tiraaji o soor wadde ndeka noddinde do gotel do yaadinde daade de dum firti ko ala hen wana sunna inshallah ko rabbi tan wana hunde termination kono woppede de buri inshallah wala kay zamanin la sabbe kulli min noddina tabinen bala tabi tabinen bala woppede de buri inshallah wallahu alam enandal men gongal nandal gal balli politics seeda wonde lambe be kadata sangara be kadata jina be kadata dum dem ko akuno be Allah non ko namte ko kono ko enen namte enen goni lambe be mbadani do cuudi sangar be mbadani do dum joni kam ni wodi ko liberalisation buri hewde hen firti ko liberalisation firti ko lamu ni fotani jeede ko jambare puti jeede societe ni gida do fo ko wada privatize wadde ko enen ne hen ko men salen wadde dum enen ma hanta ko men jamaaji men enen ma do ko men ekolaaji men ma do ko en bitikaaji men ma do ko men furuuji men ko enen tan salto de gadi lamdo kamata ko nonu wallahi alaikum ayno baden ni ko non tan sabo be si kam fijobe wana jom sudu lam yeru sangarbe wana minum lam wadde ko de gade ko enen kabato hen do tan daran inshallah meedi mawdo sirete noadibu wunde serambe meedi arde makko be bi ko goto du'a tan mawbe ma sha Allah tokado hen ha jarade mi hen wada e bandu be ngari on be bi be liman dum cuudi do cuudi fo ko fijobe ngoni hen on directeur sirte o wiso Allah safuna ko wali goto mabbe tan tal o wimbo son ngadda ni kam hen tan galle goto mo laamu jeyi mi duppa galle be goto la ne wadde ko ben bayno ben kadi sanangi dum en kadi njamul to bangeji kon min do ko feble islam ko enen poti daraade ko enen gondam woto galleji men badde de do fijir woto wandira men rew badde de gadi fijir inshallah ibe kabo en fodde babal mo en inshallah lambe ne faame laade men en jenginaani be hewbe hen jaltibule del tubu ko be no ko dum ganti men joddin ko men non biidan wada ko feewani fo hayso ndox galla fi be mbada e mu kuran wadde jaran hen se mbaden député ji men rew lawon mbada luwaji dido dum do wonno e mursi wona bangeji fof mursi e luwaji mudum itto tan hala c'est tout sangara wadde sa kay restaurant tan no wodi yaro be sangara en jumel yimbe ligu fa be ambassadeuji ko nandi hen dum doji délégation ngaji technique ko nandi hen kono so be jetti be oscar tele wadde diwan ma haabe mofta gari mabbe so sala yara a yaltata a yarata public wata e nokku public e wallahu alam ko boyen haydar machallah en petti ndonuji baaji non petti laccudo o do entreprise ajma wudi machallah no kuj mawdi e dacciranon won hen ko rewbe petti kubeji mawdi kum joni hubere ko dacci ko galleji rewbe ko rewbe nawli o do suka mujjeto e galle o do suka mujjeto o galle do buri ay wondirto burbe burtube hen gedal gal nduttundira modi tawa ndonu min petti won hen tawa ko galleji on jogi do en nation jogi der wuro der leji won hen taw ko legal gal e legal manual e fono wadi hen o ko nwaadi bu gal won hen wonan nwaadi won hen nanodo e ko nanti hen fecciri non fecci e hunde ne actionnaire actionnage won hen jogi action e izin tone maroc jogi hunde leji tone senegal jogi hunde rosono jogi hunde do e cinquième jogi hunde lixa fof ko non feccite inshallah mun tan feccite ko ronobe inshallah donc ronobe be e kamenne e gor fof do heedi kono namdi ko pecco watan yo jogo haddille anda hol wedde hettinde sabo galle e noadibu galle fuuta wona gotum sa rendini fuutan ke noadibu naaju en way taw yanda ta so waawi no wade so waawa ka yeye fu watte khalis dum fof laamu no wada hen jungum inshallah surtout odo to bangal maybe e laamu no wada hen jungum no walla ben no hunde feccira ha feewa imma mbiɗe ni ko banque heddo banque on liggo sukaɓe en jogui ƴeewe waɗe ko wiyete nadir waɗe gérant gérant o o tribunal kañum wonde on inchallah en ƴeewa kono waɗata
ina wada dum en maana de compte ina wajum jumun wada wodi wada dum don jeewe ko rabbi tan jawdi feccetta su yidi be goppa joware kaybe pamundiri su yidi kadi gorfo jetta gedal mudum kono biiden kam su woni ko wayna bank ko rono be jettata ko so danya ma gestion moj zero moni yilobe dum gorfo dama and action mudum ko entreprise ko nuete ko epicerie yu ande tan kam odo epicerie hen 5% ji dum ko maani hen 20% ji dum ko maani kaza kaza so ganyare ri no wadire non inshallah wallahu alam ne firti so be pecci kambe ndondo to fu kambe fuf so tawi nyamalde ne kewi gorfo jittu kalis jetten kadi nyamade wana firti gorfo jettara nyamade fo de gedal mum jogido en servite e nyamade kadi nyamalde kadi jotti en servite jogido en service 4 wala sur 2 on kadi jotti en kadi nyamade kadi e nyamalde kadi fodi non firti den den da fo o tegal gormo bil gormi wallahu alam nandal men dewgal hen o yiko noddinaali kewdi dum wona e ga kay sunna ni la sallallahu alaihi wasallam kono usman ko kanyum addi noddinaandu di mur wonande aljuma woni noddinaandu do en noxote di inerdi bi ko usman addi hono ndu do noddinaandu tintindi yimbe tagal dum non noddinaandu almaabi joodinde ko dido san wonno kam kono andu be mbi ko so tawi firti ko usman holliri ko so tawi yiyama wonde wotoro nafata wade goddi kono enen kam no mbada tenni so woppama dum buri inshallah bari noddinaandu di mur tata buru kono wona almaabi joodi ma tan o arano din e lesan ken fodo ndirobe noddinaando ha biire nen bad noni dum wadde non de inshallah woni la sallallahu alaihi wasallam yusuf ngandu no budal gongal noddinaando ma jaran dum en fodo ndirde ha bada kuraaji matan do hakil ko hadi o wiyani yube noddidin la goto bana wiyani no ha bada kuraaji so yimbe ngandu no budal sappiyol hore e noddinaando ma jaran yimbe fodo ndirde ha bada kuraaji be mbi urba on woni tiraaji o sor wadde ndeka noddinde do gotel do yaadinde daade de dum firti ko ala hen wana sunna inshallah ko rabbi tan wana hunde termination kono woppede de buri inshallah wala kay zaman la sabbe kulli min noddina tabinen bala tabi tabinen bala woppede de buri inshallah wallahu alam enam dal men gongal nam dal gal balli politique seeda wonde lambe be kadata sangara be kadata jina be kadata dum dem ko ko no be Allah non wanamte ko kono ganen gon namte enen goni lambe be mbadani do cuudi sangar be mbadani do dum joni kam ni wodi ko liberalisation pour hewde hen firti ko liberalisation firti ko lamu ni fotani jeedi ko jambare puti jeedi societe ni wida do fo ko goda privatisi wadde ko enen ne hen ko men salen wadde dum enen ma hanta ko men jamaati men enen ma do ko men ekolaji men ma do ko en bitikaji men ma do ko men furuuji men ko enen tan salto de gadi lamdo kamata ko nonu walla alaykum ayno baden ni ko non tan sabo be si kam fijobe wana jom sudu lam yeru sangarbe wana minim lam wadde ko de gade ko enen kabato hen do tan daran inshallah meedi mawdo sirate noadibu wunde serambe meedi arde makko be bi ko goto du'a tan mawbe ma sha Allah tokado hen ha jarande mi hen wada e bandu be ngari on be bi be liman dum cuudi do cuudi fo ko fijobe ngoni hen on directeur sirte o wiso Allah safoda ko wali goto mabbe tan tal o wimbo son ngadda ni kam hen tan galle goto mo laamu jeyi mi duppo galle be goto la e wadde ko ben bayno ben kadi sanangi dum en kadi njamul fi bangeji ko min do ko feble islam ko enen poti daraade ko enen gondilam woto galleji men badde de do fijir woto wandiraabe men badde de gadi fijir inshallah ibe kabo en fodde babal mo en inshallah lambe ne fami laade men en jenginaani be hewbe hen jaltibule del tubu ko no ko dum ganti len joddin kimen non biidan wara ko fewani fo hayso ndox galla fi be mbada e mu kuran wadde jaran hen se mbaden député ji meedabe lawol mbada luwaji dido dum do wonno e mursi wona bangeji fof mursi e luwaji mudum itti tan hala c'est tout sangara wadde sa kay restaurant tan no wodi yarobe sangara en jumen yimbe ligu tobe ambassadeu ji ko nandi hen dum do ji délégation ngaji technique ko nandi hen kono so be jetti be oscar telewade de duwan ma harbe mofta gede mabbe so lay sara yara ayaltata ayarata public wata e nokku public e wallahu alam alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah en jokki tan ko faate namde de namde men mashallah den juni hande e namdal meden dewgal hen mim tan to bangal affaire laamuji di faamen tan ko enen goni laamu lambe carte be garde député ji di parlementaire ji di maire ji di ngotenen yimbe waawbe e nafde to bangal l'islam waabe ustude hayso ndoko boneji di hayso ndo wona hakkam waabe ustude san
dum ko alay sagum ganden ko wajib meden wanayen beddo kaaje wanayen pi wanayen dum galleji men luwote bibbe men chodo bibbe men jeyata wadde mbara nendo jeewen kabayen wasgo wasam gollaago min inshallah mo turki am turki na gandi islami on ko boyani ko gari hen kono dum do fono wonno cuudi no wonno ton cuudi o say saya gal no wonno hen ha hee kono de be gari be keriyen den son marché yi mbadan dinen o liggi tawi ganda yeyde terde mudum de kana wawi mana yeyde warnede mudum taw yitti ak ton wadde lay sagu mbadan ben fadil mballen no besnguji men liguri mballen dum ne huri jangde de ma fewnte taw ko jangate kono hucce wuro lambe be kadi ballere non gila jaandeji men teleji men radioji men fuf manen lodi mo jiru yabani kono non kam ganden kam atako non yu wallahi aleikum no baaden ni de lambe men be ko non bayata yalla fewndu fewnda meden don dembe kadi mbasen hudde be wallahi wala enam dal meden dewgal hen koto bangal wiide juma mubarak dum wona sunna ewa juma sabo en gandi da al juma o fuf mubarak alama ade duwana dum tan neddo mbiyen ko saare ndi yewi dum assalamu alaikum kiji da fonon don am cedel o jogi de won ko dañu hesti biddo mojjo o dañi galle mojjo o dañi dum do don dam ko inshallah taala ko dum biide amma bi juma mubarak ne arane sunna inshallah wallahu alam enam dal meden gongal ko jangande mayde qur'ana dum sellani egga kayna la sallallahu alaihi wasallam sada juula ala wawi jangude qur'ana na selli maliki en ko be non na selli dum feewi non kono na sella juulde ne non jangirta no juulirta tis baraka to janga simore fatiha ni ina selli ne la sallallahu alaihi wasallam warani non mayde njulu mayde fatiha en ko duwawo amma jangande qur'ana wala rendi dum men baran dum silki ndo ko bidaji dina al ndarum inshallah deftere jogiren defu wala ciusu bidi won kal dum jiyal wala sharha wadde en moji de do gede fuf ustenen inshallah mbasi rewruji Allah bida wallahu alam so neɗɗo juurima yanande wiyata ko assalamu aleykum ko ɗum nila sallam haalani en amma wiyede ya tarata janga ɗo ɗum ko hunde harmude saabu tarate tan ko kaaba heddi ko onon tarade janga e koyɗe ɗum janga e horde ɗum ɗum moto itta baten haqille inchallah ɗeɗo gueɗe yimɓe ndento ndewa ɗum de awde wiyete ko amde ha yalta dingiral jomum rewa yomnade ha wosore gam yidde nafde maayi ɗo ha lorla ɗum saabu bida ko wiide no waɗanira hebbinira compte mum fo biye nden noon wawa funtude Allah wallahu alam to banggal hadis nala sallallahu alaihi wasallam wiide kala jiiɗo ɗum e ɗoyngol ko kañum o yii saabu sheyɗani wawa ƴettude mbaadi makko ɗum no luura firo hadis ngo kono hewɓe hen mbi ko sahabaɓe kaldate saabu enen heddiɓe en jiyata nala sallallahu alaihi wasallam en jiyata nala sallallahu alaihi wasallam saabu jiiɗo mo gonɗimo on wiyete ko sahaɓe sahabaɓe ko liste uddaɗo muhajirina ko liste udda jomiraɗo haalni men nde wimen o saabon awolu minal muhajirina wal ansar firtuɓe ɓeɗa ko liste uddaɗo inchallah guila hijira nila samillah hijira bada al fathi walakin jihadun waniya heddo ko yiide nala sallah sallam wiyoɓe jiiɗ nala sallah sallam ɓe hewɓe hen ko halte hen hande ko sa ƴeewi golle mumen tan man andu ɓe jiyani nala sallah sallam nala sallah sallam sunna mum nani qur'ana nani e ɗum ɗo ɓuuri hewde fayida e yiide nala sallah sallam saabu aboulahab ɓe jii nala sallam abou talib en jii nala sallam ko naftoraki ɗum ko nafata ko nani heddi ha joni haalani la sallah sallam haali ka ko mbiɗen yen naftoro e haala makko ka ɗum ina egga ha timmi hadisaji makko nani qur'ana mbo adduno nani ɗum ɗo namtoɗen hen nala sallah sallam artoyta sona yowmal qiyamati hay sonɗo neɗɗo yimbone o haalanta ɗum ko ɓuuri ko haalani sahabaɓe makko ko o haalanta ɗum ko haalani sahabaɓe makko ko wadde ko haalannoɓen ko kabboɗen hen tan Allah wi ko welama ɓen mbaɗenno ɓen mbatno ha Allah wela ɗumen geɗe goɗɗe ɗe enne ko ala fayida ala nafoore inchallahu e wallahu alam ha tengti wiye yiine la sallah sallam pinal wona hay ɗoyngol ene ɗo foof fena disamanda ɗum inchallah saabu ɓen so woni noon tawiyte ko sahaɓe wadde ɗum ɗo moƴƴiɓe ganda ɗeɗo gueɗe inchallahu ko jogiɗen qur'ana e sunna ko wahi koko rena ko jomiraɗo wi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun ko minen tigui jippinte ko minen ndenata rende nde noon ko rende rennoɓe inchallah serem ene woodi andu qur'an woodi andu sunna woodi joni ko woodi ni hay qur'an no fuf na rena inchallah wadde tiidi tan ko jangol ɗum ronka wallahu ala nala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi leƴƴi gadiɗi yahudi en peccima e capan jeɗɓe goho feccere chrétien ji woni yimɓe nasari yanko yimɓe wiɓe ko yimɓe annabi isa woni chrétien ji peccima e capan jeɗɗiɗi feccere leñol makko ma feccu capanɗe jeɗɗi tati feccere o wi foof payi ko jeyngue
so wana hono kanko ko woni ko illa ma ana alihi wa ashabi firti be do fuf na hen notibe e noddabe liñu nela sallallahu alaihi wasallam in wi ummatud da'wa ummatul istijaba nela sallallahu alaihi wasallam gilaw nela gilaw ya yuhal muddasir fa anzir gurdo e dune baba adam ha dalnga duni to ko nela e mun kon non en gadi abu jahl en ono dinotak abu lahab ono dinotak e ko wayno ubay ibn umar ubay ibn khalaf en ko nandi hen ewa firti hedino won noti be har jarta no for juube hen milliardu di mankudi to bangal luure en gandi de do foko hen hande fodi luure jogiden ko jomirado wi non wodi rabbi kini ben wowi wadde fo inshallah khaladu amalan salihan wa akhrasiyan gila sahaba mako wodi wadde hen ko bun sahaba mako warti be ha biyana na jeng gujuno do hunda biyana na jeng inan daga ko yimbe ma jalto jeng inshallah wala sumu khaladin fi nar wa da firtan ko feccu ara ko wi ko fecce de hande tan enen gandi buri do ga ko wi no ko aha fecce de hande tan shi en pecci pecci ma on ne mbare ma on chapana kelka suviyam ko njogi to bangal labi chapan jeegum fo illa wut ijidane wot enen tan be ko tabligh yon ko be salafi yon ko be ko hizbul islami be ko ikhwani yon ko njogi ha hewi mashallah wadde fecce de fo no ngodi tiidi tan ko neddo anda goto jono wo ko allah biyo min dum do yoni kam dum dina anda dum nafore al hikmatu dhalatul mu'min anna wajada fa wahaqu biha neddo yo yilo nafore sawda ko e julu jettu sawda ko e kefer jettu di telefonaje de do gessa ko hefer en biya sa ko hefer on gaddi en gop wala nafore tawda fo jettu inshallah njangen hande buri webde jangude ko so neddo wima allah wi di al qur'an nan don e wadda buton goto defti hadisaji ma won tema defti no ardema defti tafsir qur'an ma won tema defti ardema kono sari tan jettan ko dum an bi rama jindi horema yalla don do en hen muhim tan beedo ina badi linyul istijaba noti bibe e be notaki be fonati no kono do kam ko no wiibe ko noti be sabo khawariji ne ko nandi hen e wadbe nan ton hay fonati hen inshallah wallahu alam e namdal men gongal uy ko yeddude sirad yeddude sirade ko yeddude jeyenge sabo sirade ne la sallallahu alaihi wasallam ko kanyum woni pon gondo hen kadedo gel won cedel tan en jangal sa aqida jangen enen jangon ande wasinta kadi jangen kadi ko lutu ndemu dum ngasen ha luggita ha bula njorten jangen hore risala jangen hore deftere minhajul muslim la voix du musulman woni abou bakr jabr jazai wande manhaj asma wa sifa wadon ko bitata abba wal khutur woni jom deftere adwaul bayan min tafsir al qur'an bil qur'an deftere risala de men gandu sirat inshallah mi tan jangen jangen dum inshallah sirati ne la sallallahu alaihi wasallam hadisaji mudum ko mutawatir mashallah sirati ko kanyum woni pon hakkunde mana ummade yimbe dingiral nyaawore do e faade aljanna ko ma yimbe tacca sirati de fay aljanna sirati ko kanyum woni sanedu jahannam adir moji men ganda inshallah yeddudum juldo sallallahu alaihi wasallam yeddudum inshallah go ko birnidi so anda yo anda kon wiide wodani dum yirta mo dindi sam wal fenat gasi wadde ko wi holbi dum no wodi ko wahi wi non woto yiddu ko anda neddo yo woto wi anda wodani hada anda woto wi wodani aha haddo no wodi ko ni wayni wati dum on way wasi wi non tawala ko anda dum inshallah kon tan yeddu do siradi sallata ina balli yalti neddo din islam yal don den allah wal e wa namdal meden dewgal hen en kaltan da bangalla yeddude sirati dum ko kufru bondo kadi ko fenande do fenantan sirati ala fu gandan do ala medo yaade ton halani en wadde ko Allah tagdo men o kay halani men hala sirat ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne la do men kay halani men hala sirat wadde neddo yu haltan ko andi aha wiide hande amerik wodani ko halte ko fuk fenande neddo wi non sikki ma taw de fon gandi e hol taw non yahani amrik min yahani amrik mi yan jid amrik halnim kaza kaza wa wid non aywa so wi non yim fon gandi ko fenande kaza lika siradi kadi ko non wana ka yirani yitere ma ko ka anda fu wodan ka anda tan de hallo gandal ma haj anda no wayde mi anda kon wot wi wodan Allahu alam nan dal meden dewgal hen ko tajde endam nila sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati jumirado sappani ma tajobe endam kuddi woddine de yurmede wali azbillah
يمرد فهل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين أيوي لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم الله هدي لمن الله ومني لمن جاء فيوال الله فأني لمن نلسى فيوال كذي جكر إنامك أن نفر سبحان الله سلام يكو كلا جيت بل ممجوت أرسوكم مياج يجوك عندهم بل جوت أرسوك ياج أمكو يجوك عندهم الله صلى الله عليه وسلم يوم راتج أنتم ده أنتم مين ده بره مولى ما يتجد نص مي يسوع دونه يا دونه الله تليد ويكال يوم ما يتجد يوم يتجد كله جكر يوم جكر والذين يصلون ما أمر الله بيان يوصل إن جاء سفاه جل جكر بيك الله بيو جكر وان أنتم أنتم هاي سوق كافر إن وقت جكر على كهل نرتيكو جل كو ديال القرآن حاله من ما شاء الله جكنابي أنتم ديوتا جكنابي كون هاي سوق دبي أنتم بيما يبون كافر الله يبون تون كافر أكونه wande mabbe majjanbe e wallahu alam namdal meden dewgal hen o ko hol riwa tebe e biiru kawsara ni la sallallahu alaihi wasallam sayuzadu rijalu min ummati o wi won darib tan jugi boli ina didda won hen maw yimbe ina didde o wi era ko linya o wi annaka la tadri ma ahdathu ba'dak ni la sallallahu ko andade o wi atinani be do won hen won ko be mbadi tagal ma gede bonde لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم. قل أن سير لعبة إن كنت مرتدين أن وليد بالله نودي إن أندون هن وات بروبل أن وات بدمدوج أن بخوارج أن فوف صحابة ولا بيب صحابة. نلا سلم هارين هلا ما يم إنجروي وي صحابة ما يم إنجروي وي غوش من سجيو دين جول مم إن جول ما بيجوات سجيو إن جنجين مم إن جنجين غرنا بيجوات. فو أبن بدر وي كونا بنجال ترتا الدين kono kural yaltirta e fellande mum ni no kural so fettama no yarata ni o yiko non yewa tan tawa ala ko yidde hedara kangal fo gonno gal lowano gal gal gasi wi tawa diine mabbe de kadi o wi yottaaki hay goddi mabbe e dum wadde firti ko mum tan ene wiya hen wadde gede kesse bida kono taw bida jeltino diin lisan waliyal billah sirajun way kawsaran way yadini fo jomen kade hen ande hadede hunde fof welani kono buri haamnaade ko kade da ko heewi tada hejja hen kono hejja hen tan ko jom juldo mana jom iman wallahu alam enam dal gongal ko wiide wonde yimbe tagira ko sabo ne la sallallahu alaihi wasallam dum ko yeddude ji alquran sabo hay goto anda tawakande allah tagata de hay goto anda ni ho taggo allah to fuddi holko allah adi tagde ji alquran wi mana ji alhadisi min ko awwal ma khalaqa allahul qalam kulul allah wi windu holko di biko ko binda de binda ko jogori adda hayamul qiyamati dum en lawhul mahfuzen gede baani hol hokko ne dandan dum ala tawad e alla non yu ma khalaqatul jinn wal insa illa liya'budun alla yude tagrani be jinne sunna hande won hol na yurat non ko sabani la sallallahu alaihi wasallam nasam ko bi adam te kati ko wattande ne laabi alla yu ko khataman nabiyyi wadde hol no jum wadde o do qur'an kanko bi ibrahim kanko bi nu kanko bi adam e jonon be do ngadi mo tagge aha hali askumako Allah subima bibi ibrahim isma'il subima bibi isma'il kinana subima kinana quraish subima quraish bani hashim kanko ke wadde wiide nonde kuntu nabin wa adam bayna ma waqti nko yimo ambi non wana hadith sellul ko hadith mawdu wali billah den to dum yel qur'an wi ko yimbe jinneji ala foko tagara sonare wadde Allah wadde da hada hen inshallah wallahu alam rabbi tan wiide nonde ko yeddude qur'an imma jum ko majjud anda haytar majjud ne rewata hal mudum walla ka taw ko jeddu qur'an el jeddi qur'ana tawina andi ko wala to kon wonde hakkili mudum dum ko yalti den lislam wal iyad billah gonni de qur'ana ko khabaruji qur'ana di qur'ana nyaami sak yar sak bana ga nyaawaji addi de khabaruji habir di ala sa gonni di inshallah sa anda nam do andu no jibrali fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun na do yo nam do andu be su anda ayba qur'an non ko wi non ko timoji mun ko labbe cer onde ne la sallallahu alaihi wasallam kanyum ko timmo de annaba wonde be tagara ko rewde Allah inshallah tagara ko goddum wallahu alam garal gongal gal horde lewru rajab ndunu gonden ina moddi horde kono wana hertinde no sabani la sallallahu alaihi wasallam o wiyani hordu lewru tan haadi hen libbi hormanteji di libbi fo buri moddi de rajab pamen sabu di ko libbi hajju rajab ala fo farila batte hen kesso amma libbi di libbi hajju ko no yete dhulqa'da e dhulhijja di ko libbi hajju
firti faril haji on wayba deden wodi ne wonno faril o wawa gasde so wona e der lewru taske dum wodi taske buri lebbi keddidi holko wadi korko buri lebbi keddidi kanyum foko faril taske kanyum fo wona faril haji o tan ko faril haji wonon ko e der sappo sappo didi gadidi tan wonande jumhur en bona abu hanifa amma korko non foko faril dum wodi dum buri lewru ina jiya ko hunde ko moddirta sabu moddira wadande hen Allah wadi ko di hormanteji yon ibe bakruji na sowe hen moddi na sowe hen o win Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma wo sumi al-ashhur al-hurayth thumma tarkor libbi hormanteji kala don kon nela sallallahu alaihi wasallam rajam hewani ko hor dum buri hewno de ko horanno ko lewru yawa yumen Aisha wi am horanno do kas o wi kad lewru burno moddi horde cagal kor ko lewru haran ay o wi'ani rajam wada rajam ne hew kalten ko bidaji ndentude dum inshallah kon kanko lewru hormanteji hay kido halluji ndentuden halden ko en ganda ko sowte do rento inshallah ha tengtande non kala yottuyo kontinaji bi fof kontinaji joyi yottuyo etane kongol goto a anda kattobe dum a anda sankitobe dum wontan maccadel wadde ne do reno anda ko hal inshallah kon tan ko rabbi kam dum wona hunde sellunde tan inshallah yimbe mana ko yete ko rajab ko ko do hormantiru ndentuden jiddo horde hen yo hor lebbi fof mo jodo la kan lebbi hormanteji di wallahu aalam namdal gongal ko burallah wala wala bawat illa billah en hey bural kon kam ndent en kadi burtinde en la salatan wi ko kanyum woni choktirde magasinuji Allah subhanahu wa ta'ala la hawla wala quwwata illa billah kun maudi ko e buri mojjude ko Allah na jangtore tiagal qur'ana e tiagal subhanallahi alhamdulillah la ilaha illa Allah akbar kula hawla wala quwwata illa billah maudi konguli hadde mojji nedo hebina dum inshallah wiide nonde e wallahu alam wiyade non ko ina safra chapan jidi de rafi dum miyani en hadith sillu inshallah ina tan hakki lekadi inshallah ya wallahu alam enan dal meden gongal ko wonde neddo na jompade e sakke mbaddi malakul mautina jalambo miyani en hadith sillu malakul mautina on yiyete tan koy wahyu miyani hadith bi don inshallah me meda dum yiti dedo gede fubbu ballade hadithaji israili yatu kadi wiyade wonde malakul mautu meedi wayde e sabo cukulel do fokk israili yatu malaika wa patako Allah ne dum ko malakul mautu wonko wahyu halani men hen den malakul mautu son tama fitandu ardo sen tan kono gijum ne artay mudum ni kaba ha foldo wodi musa meedi fiide mo hello ha fusi ter makko ngo malakul mautu dum gonna sallallahu alaihi hadith sahih bukhari amma non wiyade non wonde o woyi sabo wiyate cukulel wala wayede wala no wiyete jalande neddo ko jalkide wona golle malaika dum malaika addan dum tun malaika wiya wat ko yari tan cagal malik nan non kay toppiti jeyli jeyli du hubarti ne la salami hay kanyum o mosanani dum salminim de o salmiti tanu haddo tan fata jenge makko mo hub du woni gitumira al ghiladun shidad la ya'suna allah ma amarahum malaika ji fuk la ya'suna allah ma amarahum malakul mautu ko hen malakul mautu fitaal tamasdi diwi yide fitaal woturu waya non to bangal haddi dantagal kam kono kam yiyani hadith so en jiyen hadith celludo alal aini wal rasmi yiyani hen hadith wiyade wonde ko cer mawdo haldum mun muskilal kalni be gade cellude gade en gala jibo e basaran dimde gade tan bara waqti be tawala nafa inshallah kono kam ne do yon woni seralen wonde bi da hum biya ko cer hadi wadi wonde cer tan ko ba mako woni ni cer on way halde nyaay ko wakuni wallahu a'lam namdal meden gongal ko faate wonde Musa nde wiine yidi joomiraado subhanahu wa ta'ala asmanuji ceekima bayini batini dum do fof ko liltinde tan yal qur'an haali ko Musa wi ina yidi yidi Allah Allah wi do e aduna lan tarani firti aduna wa yidi mi kono ƴew hayrande mami feñan hayrande ko Allah wi yal qur'an feñani hayre ni o ko fala mata jalla rabbuhu lil jabal aha wiyani asmanu ci ekima de ko haare de o feñe no wala ho feñe re haa kayfa kadi allah ba haa do tan kaaden do kadi mbasan kadi wiide na burtin wiide ko yo haadi haa men haa do gure kaaji wala kaani tan do gure julbe kaaji go mojjibe kaaji basan burtinde yel qur'ana ko haali kono yona musa wi kono yidi yide allah gite mum de yirata gede keddi de Allah ko uddi tagore mu yiyata yotako
tagor mako wawa yide mo ewa kon non haw rokka Musa ha berna mu be do hibi ndada ci hilagal mabbe yotti mo nokku o halde ko kaldi Allah timrado bu diew haare de Musa na andi haare ne foone ngandi haare bur Musa tiddi timrado wi mbo ma essay ha holla mo feñna na bota ha feñ ha fe feñña feñña mana feññina hore mum etagore hunde tagore mum tiinde buri mu tiddi non jumradi falamma tajalla rabbuka jurim unzur ila aljabal fayni istaqarra makanahu fasawfa tarani so tawi hayrende yi kam tabiti ya marwa wi dem kono halane ko rewi hen ko hol ko rewi hen fonno wonde fa kono hol ko rewi hen fonno wi dem ko fa illam yastaqirra kono no wi ko tan yewtan so ne tabiti jooni jumra falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra musa sa'iqa Allah feñ wiimi wi kanyum feñani haare go deftere qur'an wi non burna selu defte burdu mujju defte uy o feñani haare uy haare fusi Musa faddi sondo ko Musa yino haare no wes sahur la sondo Musa yino Allah no wes ndaka hejata e Musa du wadi hadith sahih Muslim ne la sallallahu alaihi wasallam de o namda meti ayi jome o wi ko lumiere e dow lumiere sondo o ittuno wirngallo kala do lumiere o fawi sumat dum ko de ngandi ko ne maaji Allah subhanahu wa ta'ala ndaka Musa andi ko e nemaaji Allah wasiidi no gandirden ko e nemaaji Allah ne la sallallahu alaihi wasallam wi Allah wadi en nanata lefte gabri o wi lefte gabri o wi wad bonijo so malaikaaji di fiidum booli o wi na luuka luukaali kala ko nani luukaali di mayat tan ne do jinne ne nan dido tan mayat e di ko wonon nana way nan Allah wirni dum yimbe jinneji nanata do ko walaw sami ahala saiq so nan no san dum fekkora yar kono maydo maskurani fudro wari wayni wadde to bangal ko labbita ko rabbitan wonde asman sekimato malaika dogi dum ko tonde malaika donali ge malaika malaika wala do dogata do dum faaben ha do enen kay do gata ngoppen do malaika yemira do hatta ke do malaika hada do yotta sakto so malaika wi amay dog dog dogat sabon hen be Allah tagi dari bisa hamlatul arsyan on dal tagi huturi on dal tagi sujubi amay leedi ma sha Allah ala jigiro wabi in sha Allah wadde ko rabbi tan do wona hun sahih qur'an hala min hen ko kaade hen qur'an hala min hala bi jumral hali musa gilay hore ko biida ko wawa wonde wa dum sifortude mami rokke dalil mudum mi feñana haare sonde sonde darima de resisti ganda ada wawi yide mi sonde resistan ganda non ko bima ko dum moni ko wodi wallahu alam heddi ko galal gongal kadi faata laamu fir'auna ko Musa duwi duwa o Allah heewani ko haali ma qur'an kono kam surat yunus no wadi na ala surat yunus ko ton tan Allah haali do fir'auna haali de yo Allah sende wi la ilaha illallah ko surat yunus tan jumraado haali tan haalaabi rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu amwalan wa zinatan fil hayati dunya ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم عندي أركي فرعون كوي هاي مون وني نتابلوج مون شو داري جود أدون ها هي لم دو فوب بدير مك واف دم الله مم تجود هلا ده الله حق برد ده وتو بنقوم دينها من جلبت كنون جمرة ولا ما بيجاب سال كون مؤمن على فرعون وات إن شاء الله kono fir'auna o do kam bo hawro wiete ko ramsis de won wiobe ko nono wiete kono kam Allah wiimi tan ko fir'auna wiete fir'auna bi fir'auna ko lefol on kam may ko kefa kanyu wi amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bi banu isra'il kono jomirado halni men kanko gong ni ko taw dat mum expire jomirado fala mara o ba asana qalu amanna billahi wahdah wa kafarna bima kunna bihi mushrikeen e kadi halal kono jomirado ko fala mi ko yam fa'hum imanuhum lam mara o ba asana den be jirebte alawi limana gal nafata kono fodi jomirado rokki mo wadi mo recompense aduna kam fal yawma nunajjika bi badanik li takul liman khalfaka hande non bandu duka mo min dandu kono nan kam se fini ko do bangal mabbe kay ko Allah halam lettu mabbe annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa ashiyan bal expose be ngarde jeng suba kay kikid yawmal qiyamati kadi wa ardo do jolna be der jeng wuliyal billah fa awradahum annaru bi salwirul mawrud wallahu a'lam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh